derɗiraaɓe heɗitooɓe ilaaroɓe Koode international ko kala ko yo hande non sabi wadi no wakkati goto e zamanuji belliɗi inda indira kon joni tan e digal muɗum ɗaani ɗigajo faade to jaltide kurkuru majji sella ga non ko ndi darti dinaɗi waɗi kukuru kuy digal ngal wi koɗo waɗi hande aɗa werti ɗen ɗon toye o wi gonga wiyata laaɓe ni moƴƴere nde laaɓe ɗo jangi o wi hoɗum o wi ɗon korngol lanɗo hokki kangol daago fu lanɗo hokkay gon somi fini beete gila nangue ngue jibinaka yamana somi noddini hono korolal ngol wala nanɗo muɗɗo wala e daabaji o wi ɗon koɗɗande daaba jogi oɗo majje wala o wi ƴeewa mi koyle hande daaba jogi ɗon moɗɗo wala lanɗo garɗini kam sanne nenno ɗum waɗi so beltimi joni muymi yetti jomiraɗo digal ngal lotimi ɗon tori a haali goto kono ngari maaki iwde kolol maɗa ngol mbiɗa ngol warde koyɗe maɗa e kolle maɗa ɗe fof ñalawma nino se ñalli fanaji ngue heewi e jeeyi to ƴande meɗen to dow soɓe meɗen ni garten so ñala ɗenne gom digal ngal dotiri non ɗon tori ni nenno jambara mbaɗi bajjo ɓe micro laati giɗaɗi muɗum ene waji en jottinan nene pula ko ni ko jiɗen e zamanu o tawi ko toɗen wallahi keɗiɗo worɓe ɓe anduɓe inɗa joni ɓe so andi ɓe fuu ana andi ko kalɗa joni to ɓe gana tomtoɗe nde zamanu ko kalɗa fuu a fenan mo naganɗa aadi fuu a fenan mo mombuɗa fuu a jippinan mo teddinɗa fuu a hoynan a yiɗana goɗɗo fuu moƴƴere te mbiya an a tawi ɓuuram a fen worɓe laatiɓe heɗitoɓe assalamu aleykum barka meɗen belorki fotte moɗon nder taskaranji Koode radio international gila ɗo Abuja laamorde leydi Naajeeriya inde an Ayuba Lamiɗo Muñal salminto e foɗɗanki walla ɓangal taskaranji amin ɗi jemmare hande altine nogas i jowi lewru nayabru hitande ujunere go'o i temeɗɗe nayyi capanɗe nayyi i joweego'o ko yadata nogas i joweeɗiɗi lewru sapporu hitande ujuneje ɗiɗi nogas i nayyi to nder taskaranji ɗumin taski waddunoyki on hande min jogani on rahotoji feere feere nden i woodi taskaran hirde welde ma heddi ko ɗo hon da Umar Aliyu waddana en fassara kubaruuji lesɗe duniyaru. To keɗitoɓe hande min heɓata waddango on kubaruuji duniyaru sabu dalilaji goɗɗi ngam non wo'ine jonde ngam heɗitiggo taskaramji ɗi min taskani on hande. nder rahotoji amin ɗi hande on nanay wiigo majalisanko'en laatanoɓe wayla lesdi Naajeeriya ɗaɓɓori gomnati moggal lesdi yawna mo'ingo yite lantarki waylankere lesdi ndin diga jawleeru majalisa didaɗi lesdi Naajeeriya wato National Assembly da rahotol al'amin giɗaɗo jaada. dental majalisanko'en man ɓe nodditiri gomnati moggal lesdi Naajeeriya waɗa no watta fuu laarugo ɓe wo'ini lantarki ha nokkure Shiroro faago Kaduna ko foɗi soyde lantarki ha waylankere lesdi ndi ɓuri asawere wawre andinore ɓe wurtini nde hoorejo dental ngal waɗani jungo senata Abdul Aziz Yar Aduwa ɓawo jonde ɓe waɗi ha Kaduna nden ɓe ɗaɓɓori gomnati hosa kala jabruɗe kanduɗe ngam ta ɓesda heɓugo ɓilla lantarki ha waylankere lesdi ndin majalisanko'en man waɗi noddadu ndu on asawe salinde yake nde waylankere lesdi Naajeeriya yidata e ɓillaji ko larani lesango faggudu sabu dalila soyde lantarki seni ha yebre feere compagnie sendata lantarki ha lesdi man TCN andini wi'ugo sagarle en on wonnata lantarki nde nge wo'ina fuu hakkunde Shiroro faago Kaduna nden ɗiga ton waylankere lesdi Naajeeriya heɓata lantarki compagnie man ɓesdi e wi'ugo min taski kala kare kutinirɗum fuu ngam wo'inki lantarki amma ofisru sawro ardiɗo lesdi Naajeeriya dow ko larani rento foɗi noppi amin dow ko larani rento e hatsaru nastugo nokkure man ngam hulgo nastugo nder halluɓe malla jogiiɓe balmi seyni compagnie man wi ɓe ɗo
huuda balbe e balbe e ofisru man ngam laarugo ɓe wo'ini lamtarki na e wonnugo wakkati. Kero rahotol wonɗon Al-Amin Giɗaɗo Jada, Koode Radio International iga jawleeru majalisa didaɗi lesdi Naajeeriya. Al-Amin Giɗaɗo Jada a yettama. min Rufa Mamadou ɓinguel petel miɗo wiya on keɗite Koode Radio International ha dow SW kala nde weeti fuu dedei jamdi 8 wakkatire nde Abuja leddi Naajeeriya. Koode Radio International ɗum radiowa moɗon nga wallititta on dow jahargal ɗemgal fulfulde. Nder taskaranji ɗi KRI taski waddunoki on hande aran da taskaran jamu ɗum risku. Heɗitoɓe suru radio Koode International, assalamu alaikum. Sannu men belurgo fotta ha nder taskaram jamu ɗum risku. Taskaram may bo taskita on dow ko larani jamu ummatore no foti. Min Aisha Umar Jaboli gasanta mon laɓangal taskaram man nden wi'ata mon keɗite jam. Hande bo taskaram man surgani mon Dr. Surayya Jale min taskitan on bo dow ko larani bote bate rigakafi. A jaɓɓama ha nder taskaram ka banno mi vino hande bo en taskitan taskaram man on dow ko larani nyawu polio. To ɓe vi polio ɗume ɓe nufata be kalmawol man? So nyawu polio nyawu on je warata waɗa zazzaɓi en sai wara mbara kosungal irin balɗe 1, 2, 3, 4 en yahugo sati 2 sai wara mbara kosungal. To kanjum on min ɗo wiya nyawu polio. To ɗume on handi waɗa ngam faddugo nyawu man? To ɓe ɗo wanca saare be saare ɓe ɗo hokka oral polio vaccine, kanjum on polio kenan, oral polio vaccine. Ɓe ɗo toɓɓa ɓe ɗo wanca saare be saare. Useni to ɓe laari likita en wari saare be saare ɓe ɗo wanca be polio, ɓe ɗo vaki kulaji maɓɓe ɓe wiyata ɗo useni ta ɓe meeda ɓe yerda ngam ɗume haala nyawu polio ngam faddore on. Ngam jotta ɗo ko Saudi Arabia to a yahan sai to ɓe wannima polio ɗo ngam ta a yarana ɓe nyawu polio man ha leddi Saudi Arabia. Kanjum ɗo mari muhimmanci sosai bo ɓe ɗo hokka ɓukkoy on diga dañugo yahugo duuɓi 5 ɓe hokkata. Na ko moye ba woɓɓe feere wiya to je mawɓe wala ɓukkoy on ngam ɓingel ayi o wala hunduko bollugo nda ko nawata mo. An tan a laara a hatta ɓingel ma o ɗo waali o wawata ɓamtugo sungal a zazzaɓi ɓandu mako ɗo wula en ni an mawɗo mo woni hakkilo ha ɗakki mako ɗo an hakkilta an laarata nda ko doggata be mako. To kanjum waɗi ɓe ɗo hokka sembe sosai dow diga dañugo hande yahugo duuɓi 5 haɓe vallita dow haala nyawu polio man. To ɗume on nafu lekki polio man ha ɓukkon? Ha faddana ɓe nyawu polio may on kanjum wodi muhimmanci sosai ngam faddore on ɓe hokkata polio may. Ɓe ɗo wiya oral polio vaccine je toɓɓugo ɓe toɓɓana hunduko on na batal on ba je toɓɓa on ha hunduko ɓe toɓɓata. Wodi bate feere ɓe tufata ɓukkon peton ha dango kanjum bo bate ɗume on? To dama bateji ka ɗiɗon min ɗo mari bateji may saari be saari. To ɗon batal je ɓe tufata ɓingel diga dañugo yahugo sati 2 min ɗo wiya HBV ɗo min ɗo wiya hepatitis B. Ngam to a wi HBV illa minen man wala mo andi kanjum ɓe ɗo wiya hepatitis B. Nyawu majum ɗo raaɓa on sosai kanjum waɗi diga to ɓe dañi ɓingel ɗo ayi imi kuje ɗo mako ɗo wala ko raɓatamo ngam ɓingel keccum banni wala nyawu je nangatamo ngam o wala sembe, wala sojojin jiki ɓe wiyata o wala sembe. Kanjum waɗi ɓe ɗo waɗana ɓe HBV be polio may diga to ɓe dañi ɓe ngam ta ɓe raaɓa. Nga ayi ko goɗɗo on wari efti ɓe banni ngam no nyawu HBV may raɓata to ɓe dañi goɗɗo banni ɗo ko ngulenga ɓandu mako on to memi keccel banni wawan raaɓa. Amma to diga ha asibiti ɗo ɓe tufi mo ni shikenan o wala haala kanko be nyawu HBV ka o wala, ɓe ɗo wiya nyawu liver on. Amma kanko be majum ka inchallahu heɓatamo ngam banniɗo to ɓe waɗi ha dañugo ɓe tufi yahugo sosai ɓe tufan bate BCG bo lamba ɓe wiyata ɓe ɗo hokka ha juuɗe nano. To inen ɗo wiya identification number irin ɓe heftata ɗo Naajeeriya jo on ɗo Kubaruuji on to ɓe ɗo wiya lamba. To bate lamba may bo ɗum ɗo mari muhimmanci sosai ngam ha faddugo haala nyawu ɗoyru. Nga diga dañugo ɗo to ɓalani ɓingel lamba ɗo ni shikenan kanko be ɗoyru kam o marata damuwa nyawu ɗoyru har abada inchallahu nangatamo ngam ɗum ɗo raaɓa on. To a laari ɗoyru ɗo bo to goɗɗo ɗo ɗojja o sukkay hunduko mako ayi goɗɗo ɗo hatton ɓiɗɗo keccel ɗo waali ayi kanko fu o wawan o raaɓa.
to kanjum ɓe waɗata guda tati ɗo ɓe toɓɓanan mo polio ɓe waɗanan mo lamba ɓe waɗanan mo BCG to sai ɓe wiya dada mai hota sai ɓawo 40 to ciki 40 sai o lora yende kuma yende ɓe waɗata awo majum ngam ayi bate mai ɗo mari amfani sosai bo na kullum ɓe maɓɓititta ba. To nangiɓe amin jottani on ɗo gondi be taskaram jammuɗum risku daga sare radio Koode international min ɗo gondi be Dr. Surayya Jalai min ɗo taskita taskaram man on bo dow ko larani bote bate rigakafi ngam ayi to ɓe maɓɓiti so ɓawo sati to waɗi 40 ɗo o wari so ɓe fuɗɗan jo'ingo mo penta 1 min wiyata o OPV1 penta 1 PCV1 to ayi penta ɗo kanjuma fadde kariya on ha maɓɓe nga ayi ɓiɗɗo to a wanni mo rigakafiji ɗo o heɓi ha o timmini gaba ɗaya ɗo o wala damuwa o lori oɗon 40 weeks ma kanjum on after 40 man ɓe wari ɓe tufi mo OPV1 PCV1 penta 1 oral polio 1 kanjum ma ɓe waɗinamo to ayi oral polio go en wi hala faddugo hala ko garsa ko wata kosngal wata waɗa zazzaɓi ennoyɗo to ayi en fuɗɗi diga ɓe dañi mo jotta o ciki 40 bo ɓe lori ɓe wari ɓe waɗi PCV ɗo bo haala ndamba pneumonia ɓe ɗo waɗina ɓikkoi to banni penta may fu sa'i feere to ɓe wari ɓe tufi sai kosngal ɓuuta sai ɓe hultora ɓe wiya kai kamɓe fa ɓe metata wargo asibiti ngam ɗume nda ɓinguel maɓɓe haɗi ɓe ɗanugo noyɗo to minen bo boɗɗum banni ɗo feere ɓuutan feere bo waɗan zazzaɓi ngam ayi ɗo hatto ɓe heftata nangi kenan ayi ɗo heɓi sojoji je sembe je ɓandu je faddata mo haala nyawji ko ɗume ɗo a laari to ɓe tufi ɗo bo sai ɓe lora ɓe hokka ɓe date je ɓe lorata sai ɓawo lewru gotel fayin ayi ɓe lora fayin ɓe ɗo waɗa on kenan step by step ɗo hawa ɓe ha o timmina kenan o lori ɓe tufi mo banni ha o lorta ngam bateji may guda 5 ayi o heɓi ha dañugo ɓawo 40 o heɓi to jotta ɓe ɗo hokka mo appointment date ɓawo sati 9 ayi o lora o tufa sai ɓe lora ɓe wiya mo hotu sare bo ɓingel ma seto ciki lebbi 9 kanjum bo sai ɓe lora ɓe wara ɓe tufa mo min ɗo wiya misis bakondoro ɓe wiyata ɓe kuje ɗo be fulfulde bo min ɗo wiya serato mece ɓe wiyata woɓɓe feere serato woɓɓe feere bo seto a wi ɓe mece ɓe heftata to be yellow fever ɓe ɗo tufa kanjum bo seto to ciki lebbi 9 mako to yellow fever ɗo bo haala nyaw shawara kanjum waɗi sanja ɓandu goɗɗo warta yellow niɗo to kanjum ayi o heɓi kariya mako to ayi nyaw to ma o lorata o heɓa ba jotta kama en wala nyaw yellow fever man haɗɗo sai irin babe daayiɗi banniɗo irin su banandi Zambiza en ɗo her mari laddeji sukkuɗi ɗo banniɗo hetton ɓe heɓata ɗi ɓe irin su Gembu en ha asibiti ɗi hatton ɓe heɓata yellow fever heɗɗo ka en wala ngam kullum ɓe ɗo waɗa rigakafi ɗo ayi waɗugo rigakafi bo ɗo wara entana men nyawji je yotti ɓe yottai fu wara nanga ɗo kanjum waɗi ɓe waɗata rigakafi mon useni ɓi saaro en on yarda on hokka ɓe sembe useni ɓe tufa mon ta on wiya way ngam ɗo ɓuusa ɗo nawa a ɗanata wala ɓe waɗa rigakafi ngam ɗum mari muhimmanci ɗon nde a warata a siwta a laran bo ɗum mari bambanci ɓingel je mari rigakafi be mo wala a laran nyawɗo tokki mo kullum oɗo nyawa amma yi an ɓingel ma heɓi rigakafi ɗo to inchallahu heɓi kariya diga jawmirawo wala ko heɓata mo inchallahu. Ha fahin min hirdi be Maryam dada ɓukkoyjo feere dow ko larani bote bate rigakafi on nana ko o wiyata mon. Maryam de reedu ma yetti lebbi 9 wakkati dañugo wato a dañi asibiti na ko asibiti a dañi to ɓawo a dañi asibiti a waddi ɓingel ma bata rigakafi gaskiya mi wadday to ko ɗi a wadday nde a dañi ɓe yeccay ma a wadda on na ko to je feska gaskiya min kam mi anda wala ma yecciyam amma fayi mo nde min lori mi dañi bo akam min waran mi wari ha hunduko geɗɗo kam debbo feere wiyami nde kena fe on min naftu so wi yetta ɓingel o non yam wannamo rigakafi to mo waɗi bo kam gaskiya ɓingel o saklan mo to baban may bo yiɗi ɓingel may baɗume o wi hanko ka seni min lora a waɗima ba min vondan ma wima bo mi lorata so wi ka seni min lora no bo min lori min hooti sei je ɓe wari toɓɓa ko kaddam min toɓɓi toɓɓa kan on toɓɓi a saare o wiya mo yiɗaka amma min kada ɓe wari mi wiya nikka min waɗanga min ɗo nana ha radio ɓe ɗo vola boɗɗum jotta Maryam to a meti waɗugo reedu feere to a dañi a wawan waddugo ɓingel ma rigakafi ko ha jotta aɗo dow ko gorko ma wiyata be ko yimɓe polio ma yeccata mo gaskiya jotta ka ina ngam mi laari illa may ngam koda ha lawol wuro amin min ɗo dilla hande woodi lamba rigakafi may haɗɗo ni wakkati mai mi jogayi aydi kaɗam sei ɓe wiya min sammin yimɓe Kamaru on sei nde min maɓɓiti ɗo ɓe laari je jungo ɗo sei ɓe wiya min to min sara ɗo kadi mbi Naajeeriya
a yiɗi koyam bo waɗay hunde mai bo gaskiya ɗo nawami. To heɗitoɓe amin jotta kam fuu ɓe fuu ha ɗo min waddira gar taskaram ka ɗum asawere nde dow dande suudu radio Koode international min Aisha Oumar Joɓoli wiyata mon sey asawere metande to jam. To madalla. Min duuɓi am jeeɗiɗi miɗi nanugo Koode radio international ngam wallugo fulfulde be pulaku. Da taskaran RFI fulfulde kawtal koppi Koode radio international Abuja keɗitee jam. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama hande ko Amadou Ba gonnoɗo hoorejo jagorɓe saaha laamu Macky Sall garɗo ɗiɗaɓa e dawal gadanal wote hoore yaku Sénégal ñande 24 lewru tataɓuru ndeɗo hitande kono kadi gardiɗo hande doggol wote fedde politique witene jammak jariñ walla mbiya e fulfulde jaam e nafoore. Amadou Ba jaɓɓimin e galle mum mbeɗa wonɗi e Timmi Ba woni gardiɗo jaydiyankoɓe Seydi Ba Amadou mi salminima. Mi salmini moom mi juuri moom. Ina teska ɓeɗo hesɓe gila ɓe ngari ɓe ceerani kala ɗo ɓe dari eɓe mbiya wonde Macky Sall hoorejo kiɗɗo gonnoɗo ɗo e an gardinoɗo jagorɓe ɓe on bonni leydi ndi to banggue kalis to banggue jogogol holi jaabowol ma. Andi leydi ndu yarat ni neɗɗo foof ene jogui hen responsabilité woni hol liggey mum fuɗɗi woni hol liggey mum haaɗi ko gonga min wonno ministre des finances ha 2019 mi ñahanmi nde mi waɗi rapport am duuɓi ɗi noon duuɓi joyyi Sénégal ko dañi ko hen meeɗa ɗum dañde ko heptina ko Sénégal wiyete ko Sénégal ha joni to banggue faggudu projet ji jiitaɗi foof hande ko nden yalti yo wiyete terre usine ndiyam yo wiyete ko hôpitaux uji yo wiyete ko courant ɗum foof hen yalti nden fewda min noon gumimi toon ko 2019 to no gummi toon ɗon aussi leydi ndi woni hoto tolni ɗo leydi ndi ina hoolano ummimi toon noon ko 2019 jeehi ministére des affaires étrangères on ɗon sa no leydi ndi jogorani he finance ɗum mi wawa hen haalde mi anda caggal mum jeltimi e gouvernement juuɗimi e gallam nden hay ko gandanɗomi seeɗa ni mo gandanɗomi no goɗumi nde ministére des affaires étrangères omo hatta ɗum andude duuɓi joɗimi duuɓi ɗiɗi ko septembre 2022 gartimi comme premier ministre min noon mi wona premier ministre mo ganduɗa komi lomtiɗo premier ministre par ce que poste o ko guittanoɗo no garimi nde foof ko fotno fewnitede ɗum no fewnitama mi fewni mbaɗi hen ko mbawimi mi fewniti mi joguino aussi hoto ganduɗa ɗon liggeyam fuɗɗi ko ɗon liggeyam haaɗi aɗa andi no leydi ndi yarat ni premier ministre Sénégal en tout cas min ko tawami ko gandimi ko fate diplomatie c'est à dire hakkude Sénégal e caggal leydi ɗum haaju premier ministre ala hen ko fate justice ñawteɗo jaggateɗo gacceteɗo no ñawira no waɗira ɗum lawol premier ministre ala hen o jogaki ko fate défense c'est-à-dire ko sécurité leydi ndi ɗum lawol premier ministre ala hen ko fate finance ɗum aussi lawol premier ministre ala hen holli a yaha e yewdani Ousmane Sonko beele ɗum sendata opposition ono lundiɓe ɓe beele wona porte ɓe wiyata ko piége woni hen ala mi sikkani bon a andi wondi ko yiɗi ko yewterde kanko namni te ko min o namni ɗum min miɗi yettamo hen ko namni kam ko ɗum firtat kan ko mataw woni ko gandimi walla woni ko jiimi ko ganduɗa ina wawi andinede Sénégal naaɓe mi arta e laamu Ousmane Sonko e Diomaye e yiiɓe serti seeɗa haalullaji ko fatti e Samba Ndiaye o suɓaɗo ko ɓooyani beele hande lurral taskaka ko Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye bon mo wawa haalde hakkude mabɓe saabu Allah no seedi aussi min mbiɗa andunoɓe ko ɓooyi vraiment koɓe musiraɓe ɓe jokkodiri c'est vrai hanki no jiirimi ɗum ni elle woni ko woni nder mais mo wawa hen haalde ko ganduɗa mi anda mi famani gaccan ko woni ko yesso affaire no pulaar wiyata ɗum ko ha yesso ko lawol min nani wonde an e Ousmane Sonko kon sehilaɓe ala min andimo il faut que aussi minen ligguiɗimi duuɓi nawgas min andimo min andi Diomaye no moƴƴi saabu Allah hodir ko min wonno directeur mabɓe donc ɗum wawa wiide mi andaɓe mais 2017 e joni minen jiidani minen kaldani ay téléphone o haaldani voilà meɗa wadde ko ɗum ko bonnoɓe kala ɗum hayno goni min e ministre ñande fof mbiyanno woyi Amadou Ba e Ousmane Sonko walla Amadou Ba e Pastef mbiyatno noon ko min jeeyi Pastef ɗum in jeeya ko addanno luutal hakkundeme Macky Sall mais meeɗa wonde gonga ɓayda a inni inde hoorejo Sénégal kiɗɗo gonnoɗo ɗo Macky Sall hande aduna fof no keeɗi walla no yiɗi andude holko waɗi hakkude ma e Macky Sall bon ko ari ko Allah tan addi saabu vraiment ko teddungal wonno e hakkude men ɗum woni gonga aussi
wonni kam teddungal woni hominen ndewdi ko heewi ha hay siɓaari ko siɓi kam ko pour mo won candidat caggal mum noon c'est vrai que haala heewin seeɗa yo élection dirtini yo acci yo wattini yo wattino mi sikki so lutnodira ina waɗa ko ɗon foti fuɗɗaade ko ɗum foti ɗum waɗde mais goɗɗum hakkude men Macky Sall mi mitinaani ha hannde ɗo haalda e Macky Sall ala minen kaldaani gilla élection o minen mbayi haaldude hayrugol ma e suɓugoji wasdema gañade folde ƴiƴande maɗa ko sabu Macky Sall wallanima sanne o a anndi neɗɗo so siɓim o wawa wiide o wallani anndi ɗum wona ndimago ko mbawimi wiide no parti o fotno darirade jaggude te so jaggin min dañan ko responsabilité makko nani hen par ce que kanko erduno parti o lundo ngo hannde Sénégal ko an e woɓɓe hono Macky Sall en e woɓɓe wonnoɓe ɗo lundotonoɓe nden onon dendi ɗum cikkuɗa hannde ɗen ɗon pecce holno mbaɗa toon ha gañoɗon laamu ngol ngo ɗo eyma minɗen miɗa yiɗno te mi haɓama hen pour yen gondu enen foof mais he haala ka noon ko gonga minen mbawrani hen saabu aussi so aɗa yewte neɗɗo walla aɗa haalde neɗɗo pour yon peccu no ligguirɗo ɗon yon gondu neɗɗo o a miiji neɗɗo yiiɗa daña hay hunde yiɗ tan ko yo heɓ foof an joɗɗa on ɗon sa wata ɗum jaɓde gonka ɓeeɗo wonɓe hannde rewo walla funnague Sénégal woni Kédougou Bakel ɓe wonɓe hanɓe ilameje ne cohli ballal ban yo ban e wonɓe hannde e nder politique no kutoro ɗumen no mbaɗiri ɗumen politique an holno jiiruɗa ɗum wona lawol ɗum woni peut être ɗum woni on nanani kam hen ko heewi sa ƴeewi ko woni ko Matam Keydou enfin Bakel min mi haalino hen déjà le 17 septembre saabu ɗum bettani anduɓe kaalino koko wayni ma wat Sénégal ɓoyta mi waɗi hen lettre gouvernement il foti hen darade il foti hen tampude darde laamu ngu ko fati e darde laamu mi sikki timmani in manque taw manque par ce que couleur ko ine heewi ko bonni ko mi nani in mbaɗi hen milliard uji jeetati in moƴƴi mais ko foti ko hen waɗede in foti ɗum ɓurde kamɓe eɓene ndiyam ɓe ngala guure ɓe ngala ɗo ɓe koɗi ɓen hannde so mbiyama woto yonti holno cikkuɗon onon lundiɓe ɓe holno mbawɗon dardade walla daradade e sére mabɓe haaɓe goto ɗum ko responsabilité gouvernement o mi sikki hannde o gouvernement ina foti wadde feere foof kala hoto ɓiɗɗo Sénégal woni ɓoowa wotoyde mais wonɓe hen ndiyam ɗam in lori c'est vrai que ɗum ko tampere ina yakara noon mi sikki mataw hakkude ɗo e élection heddi balɗe nawgas e ɗiɗi ha nawgas e tati mi sikki tan mataw ndiyam ɗam ma jippu e so jippima mataw ma mbawa wadde woote min de mi yiiɗa woote e Sénégal taw kamɓe gotani ɗum wona lawol ɗum ko responsabilité gouvernement o Seydi Ba min jettima ko jaɓɓiɗamen ko hannde ko min wiyata moon on jarama to madalla heɗitoɓe ta on goyte yon keɗito taskaranji suudu radio Koode international wondu Abuja laamorde leydi Naajeeriya on mbawa heɗitaki taskaranji amin dow matotiral amin ngal internet www.koode.net nanta channel telegram amin www.t.me/Koode radio nanta radio gadi online radio matotiral amin ha Facebook Koode radio nanta channel YouTube amin Koode TV keɗite Koode radio international ngam nango kubaruuji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe minon madduroɓe emin gondi be Koode radio ha mitaji 45 joni hay mo ittinon jonde ngam heɗitaki taskaran hirde welde inanta al'amin giɗaɗo jaada keɗite jam hirde welde heɗitoɓe assalamu aleykum barka min e wakkatire nde barka min e laɗugo fota nder taskaram hirde welde ka asawere nde taskaram hirde welde lornan hakkilo dow bote jangirde ɓikkon pamaron ɗume woni ɗo nde jangirde bacci ha nder ummatore Koode radio international wondu Abuja laamorde lesdi Naajeeriya on hoosi teddenga waddango on taskaram ka e nanta min al'amin giɗaɗo jaada hidde ko min nasta nder taskaram ka heɗite gimol jangirde
madalla nder taskaran asawere nde banta wowa min tanmi jangan ko on miijoji ko on lendi amin amma min jettita heɗitoɓe amin wonɓe ha lesɗe feere feere nder adunaru. Bote janginki ɓukkon famargo ɗum woodi bote sanne laarugo faddan ɓiɓɓe men iga nastugo kuuɗe saggarle kuuɗe jonde jam seni hanayi ɗum acca ɓe jangirde tan, hani to ɓe mawni holla ɓe filu juuɗe malla kuuɗe goɗɗe. Ko ɗuuɗa nder ummatore amin wonɓe labbaji on jiyan ɗuuɗa heewa nda ɓingel mawni yetti nastinego jangirde zamanu malla je dina se anna enɗam ko bo yiide no ɓe wiyata na goɗɗo a yiya yiɗa nastinki ɓingel maako jangirde ngam a'ata mallumjo fi'a ko goɗɗum. To amma ko ɗuuɗa heewa a yiyan ɗo na ɗum yiide, a yiɗa e ɓingel yiide ɓingel ni a hoosa ngel aya nastina ngel jangirde, a sukla ngel e jangirde hidde o yotta haaje o nafa hoore maako, ngam na ɗum yiide on a ekkitinayi ɓiɗɗo ma filu malla jangirde ko o jogirta hoore maako. to tawoyte taskaram hirde welde ɗo warana on iga Koode radio international wondu Abuja laamorde lesdi Naajeeriya. hiddeni lorta ha onon heɗitoɓe ha patakeji on lendi amin heɗi Facebook e nanta WhatsApp heɗite gimol ngol. To madalla nayi wonnugo wakkati min fitina do miijoji on lendi amin banno min wanni on alkawal min janganɗi. Patakewol arande wi mi silmini dow moɗon heɗitoɓe Koode radio international. Miɗo hofna kala heɗito Koode international fuu nda miijo am ha ko larani asawere nde. Bo aran kan ɗume woni bote jangirde ɓikkoy men? Bote jangirde kam ɗuuɗi ngam duniyaaru ndu gonɗen jonta to ni neɗɗo jangi kam o wiyatako no o watta, hanko bo bana dina maako e duniya fuu. Ngam man kabden janginen ɗesguji men kanjum on yaranta en pulaaku men yeeso. E non to en janganayi ɓiɓɓe men bo enen ka artata torrugo bako ɗum torra ɓikkoyji men. Ngam non baabiraɓe fulɓe ɗum enen mi wolwanta, janginen ɓikkoyji men diina be duniyaru fuu. Allah barkiɗin ɓiɓɓe fulɓe pulaaku amin. Sakisejo mon Yaya Isa pullo mayo ine diga birniwol Ibbolowa laamorgo diwal fombina lesdi Kamaru. Yo a jarama sanne Yaya Musa. To madalla haɗo bo patakewol ngol wi min inde am Hafsat Ubbo Yaya pullo mayo ine mi hofni kala huwano Koode fuu no foti. Miɗo tora